weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tottoro lawa bosaya barakhana gorgola gidimaha ko on waktu yoni hato nayi kame kidira ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal nayi woɗɗani kidira kene foto wonde capanɗe nayo e joyo ɓiɗɗo niger naɓe woni ko nanggaɗon ko ɓuuren hewde ko sukaɓe ɓe pano ko dakar gam wuroyde jelari to leydi mauritanie c'était timmuɗo horejo leydi ndi kame yaadiɓe mum jonde hanki towde toon to espagne jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko fati e banggue golle kam e ɓen worɓe joguiɓe ngaluji to leydi mali nelaɗo CEDEAO dogowo koyɗe jaam yettima toon gam kaldigal ko fati e banggue oɗo saaha yaltinde mali e caɗele to leydi guine konakiri koyɗol selludel diallo yataw wontani koyɗol momo wo holliti wo yiyani kala kene rokkamo ɓernde deñje faade e laamu colonel Doumbouya kabaruuji men mana wona toon to Côte d'Ivoire Nigéria Cameroun Burkina Faso Afrique du Sud RD Congo Pérou ma en jaa ha toon to Ukraine kame Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Amadou Samba Thiam ko miñuma duttiɗo Hadji Kebe ko miñuma duttiɗo Mamadou Siré ko miñuma duttiɗo Mamadou Ba ko miñuma duttiɗo Oumar Silla Kebe ko miñuma duttiɗo Moussa Demba Thiam taweteɗo to leydi France jettinoɗo hen ɓatake o ɓe ndendi kamɓe kala aɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe aɓe dutta duwawa dendagal dabɓe naɓe nonne kadi jaaba liduɓe naɓe haymedan naɓe mbolo ali sidi naɓe nonne kadi sori male naɓe mbañ naɓe feralla naɓe mbahe naɓe ha fayma to ñaabinanaɓe cam noon aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna wonande biyetenoɗo mawniɓe biyetenoɗo Demba Samba Thiam ene nottotono kadi inde Mamadou Aissata Thiam yalti aduna ñande alarba nde ɗon ɗo dabɓe wira alhamisa hanki oɗo dabɓe yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e gardugola ceerno Habous Diallo e nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeende mum e makko taw kadi yettiniɗo hen ɓattake ko biyeteɗo Moussa Demba Thiam taweteɗo to leydi France. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗen jaam garɗo e men woni gorel teyya ko haako moƴƴo iwruken tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma jogiiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jaaɗo ha woofɗi tuƴiiɗo jogiiɗo koyɗe muusoje jogiiɗo karƴak AVC mo nangata taare caɗele ngoraago kala heen jokkondir e gorel teyya ɓanndu wulooru ɓanndu jaaɗooru foode gorel teyya yimɓe heewɓe ceettima e mum gila mbatti huutoraade gorel teyya dañi heen aafiya mawɗo no feewi gorel teyya ko haako moƴƴo alaa rewam alaa effet a wulnat aɗa yara nokkom jaro atayeni sa jokkodiri eɗeɗe hen no tonggode maɓe kalani hen ko ɓuuri labde so tawi koto leydi sénégal mamadou gaydo 00221 77 128 23 46
so tawi koto leydi Mauritanie Boy Niassa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique Abou So Kawral Fouta Business mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mbatta ko www.gorelteya.com ma yito hen gueɗe kewɗe jangana hoore maɗa so tawi ɗi jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe goɗɗe kala jokkodire ɗe kala leydi ndi gonɗa ma heɓen ko laaɓi musidɓe tedduɓe jawnoɗen cafren koye men e gorel tayya fulɓe mbi safru hoorema hadema safro yeede kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo e jeetati mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men e ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba kabaruuji men gattaten koye noddando horejo leydi Sénégal Macky Sall ndo noddando noon fayi koye colonel Assimi Goïta horejo leydi Mali taw ko laamu sabbundu ɗum noon ko noddodiral ko fate banggue wallidde kaldigala jaam e cellal e kisal ha leydi Mali ɓuura wawde yaltude e caɗele ko fate banggue dawrugol kame yawre CEDEAO ɗon ɗo jillu CEDEAO jogori fuɗɗade ñalawma hannde o gam kaldigala beele kadi oɗo saaha Mali ene wawa yaltude caɗele kono kadi jayideli kewɗi kolliti mawɗo leydi Sénégal kam ɓuuri wonde e demal oɗo saaha mo gonɗen dogde koyɗe jaam hakkude leydi Mali kam e leydi hakkude mum leydi e leyɗele CEDEAO gartaten ko toon to Kédougou jeeyten ko toon to Kédougou ha toon to Ñamenken ko gawɗen haalde kala saaha ngoɗo hen wuuro ngo ganduɗa tagal cukalel jarano guele lebbi jeeɗiɗi bedde guele woyndu ha hande haala mum gasani haalede kono kadi gueɗe ɗe kala ene gasa taw laaɓi hankadini biyeteno guela Lassana Wagué kanko Lassana Wagué jarano guele duuɓi jarano guele lebbi jeeɗiɗi jaafoɗon taw kadi ganduɗa oɗon debbo biyeteɗo Fatoumata Tunkara taw ko sehili nawluma wonande yummum ngel ɗon cukalel sanga kayde ƴetti ngel cukalel sanga 20h mofti ngel ha hedde 23h30 nde yimɓe kala ndecci hunde kala deeƴi ko nden tigui ummi yeehi jaggi ngel cukalel weddi ngel e woyndu arti heeɓi suudu mum leeli wayno haydara waɗani ɗani ɗoygol mum nde yimɓe pini subaka moni kala ne wiye cukalel majji nawama ɓene goya ko nden kañumne ari ɓattitade oɗon debbo biyeteɗo Aminata Sow yumum ngel cukalel ene walla ɗum wayde kono ne kadi Fatou Wagué nawluma wonande on Aminata Sow kañumne ɓatti ene walla on yimiraɗo wayde kono ne kadi Siya Soiré wonande Esuma on debbo mo ɓinguel mum wedda e woyndu kañumne ari ene mooma on debbo ne walla ɗum wayde kala noon eɗen gandi ko gueɗe kawniɗe no feewi caggal mum noon balɗe jonde cukalel ne yiite ngel wattidi yiitede koye woyndu caggal ni ngel yiita ɗin loskoji noon nde kolliti nangi on Fatoumata Tunkara mo ganduɗa ko sehil mum nawlum on debbo mo ɓiyum wedda o ko on tigui felliti haalde no yaari kono ni kadi nawliraɗo Fatou Wagué joguiɗo sukaɓe rewɓe ɗiɗo no jibidini e joom galle mum kam woni jeewo holliti yiɗano joom galle mum daña ɓinguel gorel banggue goɗɗo ko ngel jogori wonde dono galle o kono ne kadi yummum gorko woni Siya Soiré kañumne yiɗano ɓiyuma resa debbo goɗɗo ɓen kala tatu noon mbaddi malde gam yidde yaltinde ngel cukalel oɗo henna aduna kamɓe kala noɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓoyata maɓe ƴettu visa ji maɓɓe
ngam ƴettude laawol ngol ɓe cuɓani koye maɓɓe. Njeheten ko ha toon to Ziguinchor jaɓɓuɗen musidɗo men Amadou Kébé kabaruuji men toon to Ziguinchor. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe fulɓe Afrique. On calminama, on juurama kabaruuji ummaraden ɗo e nder Ziguinchor. Eɗen gandi monsieur maire hannde wonko finiri e wuro ngo kanko Ousmane Sonko. O finiri ko foire baɗanoɗo ɗo e rond-point garage. O yaɓɓi koyɗe makko yehi ha toon, o wi kanko ko ittowo foire o ha laaɓa. Ina wayno commercial baɗetenoɗo gila ava o arani e nder wuro ngo saha safo wodat waɗa foire, kanko ko ittowo ɗum, ko deklowo affaire jakartaji ɗi, ko deklowo affaire transport o. ɗum noon ko ɗum o finiri hannde. Ina wayno nemade naɓe ɓenne pini hannde ko wiidemo yo andu ngala ndiyam ngala kuura e ɗo e nder Ziguinchor. Eɗen gandi soldateɓe yaaɓe to Salif Sadio bange Sindiang. Ina wayno ɓe kawri toon no ɓe mbaɗanno e nder hakkude maɓɓe e Salif Sadio e soldateɓe mum. Ina wayno soldat goto warama joyo belsi, ɗum noon ko hanki wonno. Eɗen gandi Bofa Bayoto woni joni duuɓi 4 waranoɓe toon ɓe e jaggaɓe heddi yimɓe 12 ina wiya eɓe jogori ñaawede e nduɗo lewru dartondu ñande 11 so Allahu lamɗo jaaɓi. ɗum noon ne wayno ko ɗiɗo kabaruuji garanno ɗo e nder hannde Ziguinchor e ko taari Ziguinchor. Amadou Isaga Kébé yettinantuno on ɗo e Weltaare TV. Yallah hokku en walde jaam. Allahumma amina ya rabbal alamina. Amadou Issa Kébé Ziguinchor oɗo henna élément o wonno ko alhamisa hanki, kono o fawa ko aljuma hannde o woni ko nantonen wiyen ko hanki wonno ko ñande alarba nde ha joni to Sénégal keddorɗen garten koye maire wuro Dakar keso woni Barthélémy Dias dañi yillade yogay commune aji e nder Dakar ko wayno Jeppol, Darkale, kono ne kadi Castor. oɗo sanon yiddemo heɓanade ko fati banggue golle, ko fati boli e ŋarɗinde ha o ɓuura ɓattitade ɓiɓɓe wuro ngo, ha ɓuura ɓattitade ɓiɓɓe Dakar naɓe kala, ngam ko taguimo wonde ɗon ko yidde yumminde golle payidinde taw ko jaaduɗe e jamanu to Sénégal keddoren ha joni haɓade ñaw ko fati banggue renal. oɗo saaha mo gonɗen hôpital mo Kafrina heeɓi fayida mawɗo no fewi, ɗum ko caggal to Touba e to Kaolack kala. ho Diouf Sarr woni jagorɗo Cellal ɓalli mo leydi Sénégal tawama toon ñalawma hanke o ɗo saama gonen finoɓe taweteɓe toon joguiɓe caɗele ko fate banggue insuffisance rénal kala dañi hen nafoore mawde ngam wawde waɗa saaha safrade hoɗono wiiri mawɗo leydi Sénégal ma jomen cafre taw kadi hay mbuɗu jomen joɓani ko fate banggue salon mo Adji Sarr gollanno ha addi caɗele hakkude Sonko e makko kala. on noon jeynoɗo oɗon salon o e hoore muɗum woni biyeteɗo Ndeya Khady Ndiaye taw ganduɗa kan wonno patron Adji Sarr ma daro e yeeso ñawowo taw ko cabine taw ko premier cabine. ɗum noon waɗata ko ñande alarba ñande talata paaɗo so jomiraɗo haaji hewɓe noon kolliti oɗo do hewɓe jayndeji ha tenti Walfadjri ɓe kolliti wonande oɗo dossier gudditaɗo ene gasa lewru avril ma Sonko notoyo wonande juge ngam goto kala wawa hettede hen keddoɗen koyeɗen ñawoje tribunal mo Louga guddiɗo ñawoje mum gila tan altina haɗa ñalawma hande o taw kadi ganduɗa ko ñawoje ɓen warɓe e waɗɓe viol hanki suka gorko goto mo duuɓi 32 desɗo ne jogui sukaɓe ɗiɗo taƴanama toon hanki ne lelo kadde gurdamum e kaso. ɗum noon wonno ko nogas e 6 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e wuuro wiyetego Ndoher ne tawe e Touba Marena taw ne tawe nder Kébémer e hoore mum. caggal nde o tuma mo wari toon cukalel gorel jarano guel duuɓi 4 mamum guel ɗon cukalel woni jangtingel ñalawma hanki onon wo darima yeeso ñawowo o taƴanama omo lelo duuɓi hitande kaddi gurdam makko e kaso jaafoɗon
caggal noon wonande waɗi ngal baɗala e nder on ñalawma tan leelani dadiɓe nangimo ene nangirimo jaasi kam e laaɓi kala koye ngal tribunal keddorɗen toon to Louga hanki gorko jaranoɗo e jokko jarawo ha joni duuɓi 40 jaafuɗon e puujoje ɗe gorko jarawo e duuɓi 40 kañumne hanki taƴanama toon duuɓi 10 e kaso ɗum ko caggal hitande ujunaji ɗi e nogas nde waɗi viol cukalel dewel jarowel e lebbi jarowel e duuɓi 14 to Sénégal keddoren ha joni haɓade gasri kanŋe taw rewani lawol eɗen gandi sunuwaji nanganoma taw kadi ganduɗa koye darode nduɗo henna lewru woni mars haaɓe taƴana lebbi 6 e kaso taw kadi ganduɗa ko toon to région mo Kédougou taw ko asdeɓe toon kanŋe e mbadidi rewani lawola ñalɗi jawtuɗo hen ɗi toon to Sareya taw kadi ganduɗa koto banggue mayela fallem e nder banggue Sénégal ko ɗon tawa masiŋaji mabɓe gueɗe mabɓe kala aɓe jiilo kanŋe kono nde ɓe puftina ɓe dogui ɓe natoy banggue leydi Mali kono ɗo saaha ndenka e kisal ƴettama hen beele kadi jomumen mbawa fawede juuɗe ko fate banggue pôle urbain mo jamñajo ñalawma hanki o jagorɗo konu woni maître Sidiki Kaba tawama toon hollirde brigade taw ko gendarmerie baɗɗo fayida tambotoɗo ndenka e kisal nokku o ha tambo ndenka e kisal taw koye département Rufisque e hoore muɗum kala ɗum noon ma ɓeydu ndenka e kisal e nder diwan kala to Rufisque kene foto wonde jeetato awoɓe e maaje kaɗeɗe Dakaru kila tan ñande 2 lewru mars ha yettiɗo henna koreji mabɓe kolliti ha hande ɓe jiitaka finoɓe to legal arfata ha hande noon yanoɓe awoyde cuwa taw yitede koreji mabɓe jinnaɓe mabɓe kala erima laamu ngu nde ɓurata wawde walludeɓe beele kadi ɓe jiite 15 ɗon ɗiɗo dumunnaji kala météo mo leydi Sénégal ni hollira wonande e nder maaje kaɗɗeɗe leydi Sénégal ha ferma to Ziguinchor kala Casamance ma wat bempeƴƴe mawɗe no feewi baaɗe no kaaƴe ɗum noon awoɓe hewɓe jertinama hen kono kadi ha ɗon e ɗamina ene gasama ɓe jiita taw ɓe celli amina ya rabbi to kiidira wonande kene foto wonde Dakar addetenoɓe gam jelari koɓe 40 iwɓe toon to Niger hen 30 ko sukaɓe ɓe jettaki hay duuɓi 15 ne hen debbo mawɗo jarowo e duuɓi 64 kamɓe noon ɓe nanga ko toon to kiidira waɗɗani poste police ɗon naayi ɗo ko ɗon ɓe nanga ɓe fano ko Dakar kono kadi joyo jeynoɓe sababu garangal mabɓe haɓe mbawa yettade Dakar beele ɓe guura jelari ɓe noon mbiyama tem mbaɗama mandade dépôt caggal loskoji kamɓe noon ɓe jooɓi ko hakkude ujunnaje nogasa e 30 ujunere taw kadi ɓe ƴettanama galle e hoore mum ɗo ɓe potanno hodde so joomumen pini jaaha jeeloyo so hiiri jofta e nokku mumen sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Gambie chef d'état majeur armé leydi Gambie woni biyeteɗo Yacouba Darame jillu muma toon to Ankara lamorgo leydi Turki jillu makko jaɓɓimama toon noon nando makko biyeteɗo Yeshara Gourer ɗum noon ko jillu golle kam e cehilagal hakkude koninkoɓe leydi Turki kam e Gambie ma mbaddu jungo e fandu sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗena jillu hoorejo leydi Mauritanie taw ko jillu balɗe 3 ngon jillu noon ko ñalawma hande o gasata toon to Madrid ngon ñalawma hanki o noon wonande huwa mo Espagne woni roi Philippe VI wannimo hanki bottari tekkude no feewi kanko e joom suuri makko ene wondi e sete timmuɗo mo 50 gorko joomen ngaluɓe hinde homme d'affaires kamɓe kala noon hanki nde ɓe gotti ɓe gayni caggal ɓe payi koye table kaldigal golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kene foto wonde hewɓe kay joomen ngaluji Mauritanaɓe ƴami toon wonande entreprise aji kewɗi gam jokkodiral golle ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Mauritanie caggal nde ƴetti konngol holliti wonande leydi Mauritanie ko leydi mbasdi kono kadi ko leydi joguidi hattan mum kadi ko leydi maridi e sembe muɗum kono kadi ko leydi joguidi ndimagu mum hay so tawi woni wonɓe e leydi ndi won hen kewani so gottima hirto hay so tawi woni kuɓɓam wonɗo yettaki taw hay so tawi woni leydi ndi makki woni diƴƴe kam kono ɗo saaha mo gonɗen laamu ngu wawa waddude kala
ɗum jeeyi sababu noon partenariat mo ɓe jiiɗi ɗaɓɓirde ko fate banggue yoga e ɓen joguitiɓe ngaaluji beele kadi mbawa gollodirde mbawa gollade e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddorɗen gardiɗo Jean François kañumne hanki e konguɗi ɗi suuti ƴami toon worɓe joomen ngaaluji ngam hollirde wonande Jean François mo ardi o ko Jean François moƴƴo kewɗo gartama tene kadi bawɗo alɗinde jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa suɓira ko ha wonana windere nde kala ngam ɓamtare e faggudu e jeerodirala ha tenti liye wonande ɓen wangotoɓe e nder konguɗi makko ngam ƴamde ɓen joomen ngaaluji ha mbawa tigui jippade e nder leydi Mauritanie ko fati e banggue golle kala joni to Mauritanie keddorɗen gatren ko fati banggue union nationale de étudiants université mo Nouakchott kañumenne hanki mbaɗino sitting mumen ngal moɓodiral ko yidde hollirde mette mabɓe no fewi ko fate banggue laamu leydi ndi ngam yidde wannedeɓe logement ji timmuɗi ɗo ɓe koɗi toon to université e restaurant garɗuɗo jaaduɗo e jamanu tene kadi ko fate banggue boursi mabɓe nde ɗoftete nde versete e kala saaha mum nde yonti ha tenti kadi ko fate banggue transport ene sattaniɓe no fewi ɓe e rima noon laamu ngu nde wawata moƴƴinandeɓe jangde mabɓe noɓe jiɗiri ni batu jagorɗe jawtuɗo hoorejo leydi Mauritanie itti ko usti sembe wonande soma gaz mo ganduɗa kam tigui joguino kala ko fate banggue gaz kono kadi ɓoyata société wonande privé ma darne beele kadi leydi Mauritanie wawa tigui ƴettude gaz taw ko gaz uji galleji ha wawa timmude taw wonata hunde mankude société ji ɗiɗi taw ko privé kanji goni ƴamoɓe ko fate banggue tambade dokkirgol kala ken wiye carburant e nder leydi Mauritanie caggal nde riwa wonande caggal nde taƴa contrat wonande adox taw ganduɗa ko ɗon société Sahara énergie kamen société goɗɗo ko ɗin ƴamodirta kono subaka hande o jagorɗo pétrole kañumne yalti e deƴƴere mum ma yiilo contrat ɓurɗo wawde moƴƴande wonande Mauritanie ngam haɓade kala ken wiye ɓeydugol prix ɗum noon ko hulede wonande guerre gonɗo hakkude Ukraine kamen Russie woto ɓeydinde cogguji ndelam kuɓam e nder leydi Mauritanie al akhbar ɓe kolliti wonande finoɓe legal al mansi ne tawe e legal al waɗan ene tawe nder tujinina ɓe erima hoorejo leydi Mauritanie ɓe kolliti duuɓi sappo koɓe koɗi e nder ndin jaarendi ala koɓe jogui ɗon haydara ɓe kuuli mahde ngam wasde ɓe rokkede yamirore yiddeɓe ko nde ɓe mbaɗante kala ko fate banggue aménagement moƴƴo no fewi mo ganduɗa kene fota wawde rokkudeɓe mahde ɗon ɗum ko caggal nde ɓe eri wonande procureur kettuɗo e mabɓe kono ala kala ko gasi haydara ɗum noon ɓe erima laamu ngu ɗo ɓe goni ɗo ɓe ngala ɗon ndenka e kisal haydara Mauritanie ko fata banggue pijirloji dañi médaille taw ko argent ɗum noon ko toon to Irak taw ganduɗa ko Irak championnat arabe taw ganduɗa ko moyenne de 18 ans juɓɓinade toon to Irak Mauritanie tawtorama kene fota wonde capanɗe jeenayo tawtoraɓe e nder sappo e nayyi leyɗele nder arabeɓe kono kadi ko fata banggue ngel pijirguel ko cokki ko wiyete dama on suka noon biyeteɗo Abdullaahi Khalil kam woni gañiɗo garɗo deuxiéme dañƴo médaille taw ko argent toon to Irak ko fate banggue foot koyngel sélectionneur mo ganduɗa hande équipe mo rabituna taw ko équipe nationale leydi ndi woni Amir Abdo Comore najo nawnoɗo équipe Comore toon to Cameroun taw ko kawguel jawtuguel ngel erima wonande ɓen fettiyankoɓe leydi Mauritanie ngam heɓanade macceji ɗiɗi gonɗi yeeso makko hakkude makko e Libi e hakkude makko e Zimbabwe dande leñola Baba Mal jillu muɗum to Nouakchott caggal nde yiɗɓe mo yaadiɓe mo yiɗɓe hettade dande makko e musique makko e folklore makko e kala saha nde kolliti jiiɗi manditare dande leñol nde waɗata toon to Nouakchott ɗum noon jillu makko toon haɗani tan yimde e yimtade ala Baba Mal teddinirama to legal 5e ngam yilloyade toon or filana goto or nan jafɗon orflina goto yilya toon taw ko on je mo ganduɗa goto inde mum ko inde gollu deƴƴa
koye ɗemngal anglais gollude ƴa ɗum noon teddinirede wonande oɗon orphelinat yettima toon ngam yiide golle payodinde gonɗe hen ngal cetal kollirgal wonande golle mum ma jokku ha toon to Nouadhibou kono kadi ɓe erima laamu leydi Mauritanie wonande yarlitiɓe ene jangguina e kala saaha ne jetto e on orphelinat e hoore mum ngam kadi wawde heɓɓitade ɓeɗon sukaɓe nde laamu ngu darnantaɓe jobdi timmudi kala lewru taw jomumen ene mbawa hebde jobdi mumen horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani windi télégramme mum subaka hannde o faade roi Salman mo Arabie Saoudite ɗum noon ko caggal roi Salman mo Arabie Saoudite yalti hôpital King Faisal mo Riyad ɗum ko caggal nde o wonno toon ngam yurnitade cellal ɓandu makko yalti omo selli omo hisi o mona e jaam kanko noon horejo leydi Mauritanie wo holliti hen weltare makko no feewi. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Kabaruuji men ɗemngal pulaar sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali yowi wonande jayde leydi France nde France 24 kame RFI kala ɗum ko caggal nde ɓe jaltini konnguli mabɓe ñande 14 lewru février nde holliti yoga e pelle daraniɗe haqqe innama ade kolliti wonande koninkoɓe leydi Mali jooɓima pittali jondi e nder leydi ndi ngam yiyede vidéo goto ene yahani haala pulaar kame bambara ko fate banggue ɓen yiyaɓe juuɗe men ne kaɓɓa ko juuɗe men ne kaɓɓa guite men ne kaɓɓa mbara wargoji cattuɗi no fewi ɗin konngudi noon guila ɗi jalti jaydeli leydi France nayima hen no fewi kono kadi laamu leydi Mali holliti ɗum ɗon wodani koninkoɓe leydi Mali mbaɗani ɗeɗon gueɗe jeeyi sababu noon e yewre leydi Mali nde yowi wonande média mo leydi France 24 kame RFI kala ngam hollirde ɓen kalani ko woodi e nder leydi ndi kala saaha ne peppiɗo gueɗe ɗe pewani ngam yidde bonnude nguru laamu leydi ndi ko wona ɗum ko noon RSF taw ganduɗa ko ɓen jaydeli ɗi galda e keerol kolliti jonnani ko leydi Mali yowi ɗiɗo hen médiaji ɗiɗi ko wona ɗum ko hoorejo leydi France e hoore mum hanki holliti yonnani ɗum ɗon hay seeɗa jokkodirala Mauritanie e Mali arti holpeje ƴettade ha ganduɗa oɗo saaha tekkere wasi lubde to banggue diplomatie jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali ganduɗa guila tan hitande dari wargoji kewɗi limtama taw koye ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taccannoɓe nder leydi Mali walla ni aranoɓe ha e kerol leydi Mali hol peeje ɗe Mauritanie kame Mali mbawi ƴettude ha mbawi rende cehilagal leyɗele hakkude leyɗele ɗiɗɗe kala tawala kala fitina gummi ɗon ɗo espère Mauritanie yetti to Bamako gila tan kikiɗe heccanki ngam gollodiral loskoji kam e ndenka e kisala diaspora malinaɓe moɓodiri ngal moɓodiral noon ko yidde wadde jonde balle ɗiɗi ñande nogas e jeeɗiɗi ha fayen ñande 17 balle tati jafuɗon ñande 17 ha fayenma 19 ñalawma hannde o ɗum noon koto centre international de conférence de Bamako ko kaldigal ko fate banggue ɓen ɗanniyankoɓe leydi Mali doole e demude gudditeɗe sembe watte haaɓe mbawa wadde golle mabɓe gollorde e nder leydi Mali beele kadi wawa ɓamtude faggudu leydi ndi ene ɗoftude mabɓe union européenne kame leydi Allemagne kono kadi gon miijo yaltuno koye roi Mohamed VI to Maroc guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 13 ngam tawede e ngal ɗon cetal leydi Sénégal Côte d'Ivoire Mali ene wondi e Maroc kala ha joni koto Mali keddorɗen Mali wonande société ji taw ko mineur yiilatoɓe kanŋe mbawi rendinde kene fotto wonde 22 millions kopreje franc CFA ngam tottirde ɗum biteɗo Sori Ibrahima on noon ardiɓe kamɓe ɓen asoɓe kanŋe ngam wallidde laamu leydi Mali ko fate banggue koninkoɓe faama ngal ballal hanki faama e juuɗe jagorɗo ko fate banggue pétrole woni Lamine Seydou Traoré nde wata yettinde ɗum gouvernement mo leydi Mali ngam wallidde koninkoɓe leydi Mali dimanche kala dimanche eɗen gandi dimanche o Bamako
c'est le jour des mariages kono kadi natti wonde tan dimanche hollitama ɗon ɗo ko julde ɗon ɗo korka ɓatti oɗo saaha yimɓe hewɓe kay mo jiiɗa kala nana yiiɗi dañde cuddiɗo banggue muɗuma ɗum tagui noon alhamisa e aset e alet kala beddaji bamako koko heewi dag embouteillage yahoɓe mairie ko pimpom e kala banggueji motoje waɗɗinaɓe taw kadi ganduɗa ne ɓorni robboji daneji kame mbaseŋaji daneji kala ɗum noon ko dewle ko adi a korka e kala no wowi wadde kono hitande hikka nde mali acti holliti ɗum ene heewi ha ɓurti ndeke surgaji kewɗi jiiɗa horde kañumen tan hitande hikka nde colonel Assimi Goïta gila tan lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nde o suuti jungo makko o wondi o woni horejo leydi ndi wa yaltani bamako ñalawma janggo 19 nduɗo hen lewru mawoya toon to Kuccala mawoya toon to Kuccala Kuccala wiro bukki wiro coton ɗo woni ɗo remete wiro maw yilloy toon ngam mawninde ñalawma wiro kono ne kadi yuɓɓinde ñalɗi e wallidde ko fate banggue société wiro ha ɓuura kadi wawde ƴellidde ndema mum nde tawno ndema wiro ene jeeya e ko ɓuuri wawde ƴellidde faggudu e nder leydi Mali kanko noon Assimi Goïta nde wonno cikko hoorejo leydi Mali dañino yaade caggal leydi ko wayno Côte d'Ivoire Guinée ha to Maroc kala kam e Ghana ha joni koto Mali keddorɗen subaka hande o de pick-up woni ko felɓodiri e charrette goto taw kadi ganduɗa koye convoi militaire yahannoɓe hedde banggue sego lawol RN6 waɗi noon kene foto wonde jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men jeeɗiɗoɓe kala ko koninkoɓe ɓe hinde mintoreɓe ɗiɗo gañimi hen gañande musi no fewi ɓenninama nawama beele cafroyo sengue wi to leydi Mali koto Guinée Conakry sello Delen Diallo koyɗol mum so tawi kay ko koyɗol mum oɗo saaha o natti yiide kala kene deñña ɓernde makko faade laamu colonel Doumbouya kono fate banggue CNRD guila tan ƴetti lefol laamu ha ɗo ala kala ko haali ko fate banggue laamu transition woni laamu sabbundu happu mum ɗo jogori haadde ha tenti noon darde nde ɓe daari gam haɓade kala dawri yankoɓe nden jonde jogorde wadde nogas e ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen kene foto wonde 57 landa woni ko siifi gam yidde yo sédiyawo kame pelle goɗɗe daraniɗe ƴoƴande yo tawtore ɗeɗon gueɗe kono kadi eɗen gandi colonel Doumbouya guila tan folli Alpha Condé lefol laamu haɗino wonande toɗɗaɗo sédiyawo joɗade to leydi Guinée gam wiide Guinée ala caɗele Guinée ala kristene kadi kamɓe kala aɓe nandiri ko noon yidde ɓeena dawri yankoɓe ko ndeɓe mbawata tawtorede to Côte d'Ivoire jagorɗo taaridi leydi ndi ene heeɓo kam e gouvernement leydi ndi kala gam jaɓɓade ñalawma battowo goho tan mo ganduɗa juɓɓinteɗo ñalawma gadiɗo yuɓɓinede e nder leydi Côte d'Ivoire taw ko COP 15 ko fate banggue haɓade yoro kame waylo taaridi kene foto wonde ujunnaje joyo neɗɗo ni tijja kono kadi lamɓe leyɗele ɗiɗi taw ganduɗa ko ɓen teddiniraɓe oɗon ñalawma ko Mouhamed Buhari mo leydi Nigéria kame hoorejo leydi France ɗin ñalɗi noon mbaɗata ko jeenayyi e ɗiɗi mbaɗata ko jeenayyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to Abidjan jagorɗo beldal yillo yima ñande sappo e jeegom nduɗo hen lewru to galle Simon Bagbo woni gonnoɗo joom suudu Laura Bagbo toon to Cocody ngam yewtere hakkude mabɓe ko fate banggue gonangala leydi ndi kam jaam e deƴre e diallo kono kadi ɓe garti ko fate banggue beele guuɗe wonande on joom suudu Laura Bagbo namdima on holde dossier mum uddite ha wawa artude e nder leydi ndi to Nigéria. Mouhamed Buhari hanki ñaguima yaafuya ɓiɓɓe leydi ndi kala ene gasal ngol woni gotan mawɗo leydi ñagade yaafuya e dow mbaadi wonande kuppiraji coura teskaɗi ɗiɗo hen dumunaji ha tenti kadi ngakkugol ko fate banggue carburant e nder leydi ndi gam teskede ko pan goto jeeyi oɗon sababu to Cameroun jagorɗo cellal ɓalli o holliti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho mayde nde kene fotta wonde ujunnaje 3,993 neɗɗo maayi taw wari ɗumen ko ñaw biyeteɗo paludisme holliti paludisme Cameroun ene jeeya e 11 leydi ɓurdi teskorede ko fate banggue paludisme kono kadi holliti ɓe mbaɗi taɓal manggal gam haɓade ñaw paludisme saabu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas
ken wona ujunaje nayo e temedere e nogas e goo woni ko wasi hen fittandu muɗum ken wona million ken fotto wonde million ngaji ɗiɗo piccal ken fon 2 millions piccal 6 woni ko raaɓa hen taw ko paali disma Burkina Faso sete timmuɗo mo sete yawo yettima taw ganduɗa ko to Wagadugu ɗum ko guila kikiɗe hannde noon ɓe mbaɗi jonde kaldigal hakkude on sete jagorɗo mo leydi Ghana hakkude leyɗele taw kadi nilimo ko sede yawo gam ɗoftodirde e laamu sabbundu ndu leydi Burkina Faso ngam wawde timminde wonande transition mo leydi Burkina Faso to Burkina Faso police fawi juuɗe mum e ɓen to Wagadugu fewnoɓe nebam taw ko produit ji ɗi gandaka yahoɓe jeerene cooda won e produit ji ɗi ndewani lawol ngam fewnude nebameje ɗum noon koye ballodiral wonande citoyen finoɓe e nder Wagadugu e hoore muma ɓe tawi toon kene foto wonde 970 bidon mo 20 litres kene wona 43 barigo tokose taw kadi gaɗaɗam nebam ne yeeye ha e nder leydi ndi kala kono andaka hol produit moɓe pewnirtoɗam nebam gam hulede ko rafiji kewɗi tene kadi ala hay ticket goto taw ganduɗa bidon mo 20 litres ɓe jeyata ɗuma ko ujunaji 2,600 ujunaji 2,600 mbuɗo ɗum noon ɓe koliti ɓen kala pawama juuɗe ɓoyata ma daro e yesso procureur to Afrique du Sud surilarama ponsa hoore jooɗiɗi ndi heptini misu Zulu ko oɗo saha heptinama ganduɗa ko kam woni ruwa mo Zulu ɗum ko caggal nde maayi ruwa o hitande ujunaji 22 guila nden noon ko jowonoɗo yoyimo ko caggal nde famille royal o e hoore muma hollinno ene gasa taw wona ɓi ruwa o caggal noon nde test ADN wiyano yo waɗe kono saha gouvernement mo leydi Afrique du Sud holliti o woni ruwa kene fotta wonde 11 million to Zulu kanko ardi ɗum o saha mo gonɗen RD Congo jibiteji tati mbasi pittali mumena taw kadi ɓe gonno ko jib goto koɓe 11 caggal nde ɓe gari ha to pont maya ndombe ko ɗon ɓe jani e ndiyama kamɓe noon ɓe jooli kamɓe tan mbasen pittali mabɓe kamɓe ɓen sarɗi yankoɓe to Peru gonnoɗo hoorejo leydi ndi ñawananoɗo ne lelo duuɓi 25 e kaso taw ganduɗa ko cour constitutionnel a leydi ndi yamiri yo accite kanko on biteɗo Alberto mo ganduɗa laaminomo leydi ndi guila hitande 1990 ha yetti hitande ujunaji 2 caggal mo noon hitande 1990 ko nden ñaawa ne lelo e kaso duuɓi 25 ngam hutorademo sembeji kono ne kadi dirtinde ngalluji leydi ndi ngam ngakkugol cellal makko to Taiwan 2 avril maɓe guittu kala ken wiye test e wawnere wonande natoɓe leydi e yaltoɓe leydi kala ngam haɓade ñaw coronavirus Ukraine heeɓi bombardement subaka hannde o battuɗo 23 ɓiwol ñalawma taw kadi woɗɗani bowallaji de wayi ngal livvi ko wona ɗum ko noon autrice holliti kala ñalawma garɗo ene jaɓɓo kene fotto wonde ene jaɓɓo ken wona ujunere ha ujunere temedde joyo dogɓe iwoɓe toon to Ukraine ne dogane moltoyo kene fotto wonde million ngaji 3 bani adama woni ko fuɗɗi dogde ngam yaltude leydi ndi Royaume-Uni kamɓene ɓe guitti licence RT jayde leydi Russie natti hutorede e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗi en kikiɗe hannde o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo mum sehil moon Saar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji mon ketto musidɗo meɗen haali Abouba